bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko dilli foof wonko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolletaki asman ko ɓuuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yeehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala période amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. an kam mbiɗa defde hitande tan a wawata tan a defta hitande sona nela Amadou ne yahe beddaji ne sooda dibi adda yimɓe ne hirto takko andene andi min mom defu mom wala softani hen no feewi min hay battani ndi sah wonno yarata mi acca ɗum batten yaade fast food eɗen cooda ko ñamde walla restaurant wowi hebde ɗo mbiɗa defa de mbiɗa ko eyyi o noon ɗum ko nde moƴƴe mo soa yiɗi ɗon noon hay tawa e ɗaɗa won goɗɗe surprise garowo gonɗe welɗiɗo ko mbiɗa fof o waɗat kalɗa kono weeli de mo tan o yiyan taw haydara moƴƴe makko et puis sa yiyani hande gallo no feehi ɗeɗo balɗe yimɓe ɗanoto ha bendora wallahi ñaama ha kaara ne weeli ne waɗi kalmo duri o ussima wallahi honon Amadou ko yeehi liggoyade Wote? Wote. kalis makko top Da. addu totta mi jagganamo e to jeetama ɗo sa sikki ko kangal noon way ƴoƴji hiraw kala kalis Amadou koye jungo makko hewata nde yetto e Amadou ko kalis ma ɗo e moƴƴi wayno jaɓani kam tottude mi yanda noddanma Amadou téléphone Wote. ça va Wote. Wah. Kami itu. Ini dah. Ini. Wote. Ini. Wah. Betul mau ini. Wah, ini. Ini. Wote. Apa? Ini minta apa? Yêu thích à? Mẹ thì.
السلام عليكم. إذا جري بعد أرسل. زون تومي ترى تومي نايدين جانا. بعد أتاك. سل. Dia nam armual. Dia nam bahan kasih nam kampung nam. Okey. Okey. Jadi. Fra non diga. Non diga. Kono dibi. Non natti ligade. Non. Onon sak lew yontere balle jetere fo ngadon tender ujunere 500,000. Sap joni capande jeegom 300 ɗum liggi Okey. an mettene ma ɗiƴam an a riwi client e mon fof an wait bitik ɗum jogaki ɗum aɗa metti ɗiƴam faama haalina wi client e mon fof rogui yontere kenkayri poɗɗo kenkayre mo yontere ala bessa capande jeegom ko an riwi client moƴƴi ceerno moodi nana daral no waɗa ko wela anani kala ngaari ponnono jar temedere noga ceerno moodi watti yeede gayam ko temedere sappo temedere somi haali wiyam coggo ala annene ana watti wertude tura ko mbiɗa andi paaru ɗon to andi paaru ɗon to sinno sago mo ngayande gotol mo fewi jakko ɓoggol tan ko jogimi fof yon duppo ha gasa kono Allah ɓuuri mon doole so Allah jaɓi on nagata sago mon goto e mon fof to iwi no soppo koyɗe amatta min ko Allah darnimi noon wona onon kenkayri ala komi ala capanɗe jogi gel moƴƴi kilane fof kam ko ri ɗum weyte metti ɗiƴam ha cekke morli ɗum